ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
dem ngalam ful derimre dem de fundene jazata am ko mi moto bawal ngalala wala man tan ngam jorso ma da mi bonnata jibinere anni be ko sago de nyal wal de ko mo nyal di ko famna la ilaha illallah Muhammad Chubaro Nasago Jamosoya Bi Baba Abdullah Amin Remen Hayo Gidam Nildada Gongam Wataza Gidine de Malati Matulde Tulbekala Elego Gartal Mutuno de Movinasa La ilaha illallah Si sudu ka bay beltagol langa bogol dara gonga mustandara bunyal mi jaysi sudu ka bay beltagol langa bogol dara gonga mustandara ngi fonna yim ci jani annabi elle ko filmaydi ganda mo faljara la ilaha illallah la so di fuki ngondi chondi di perza damare leta mawru ande letmu go wino julaza tulu chinde ni tanu didori ayo hangu nyangu jokki saraza la ilaha illallah la Umar hadi jimdi gino ma bi Umar biatero Ibrahim kan gino anjasa mumede Allah annabi jona serza hanyang bulefta hefere be binjula za la ilaha illallah Ena nabi ena
فدم gillam tewam galam jijam e bandam gitam bu am hahur ni dardam yarama evim fadam gillam nabi ko gida allah jamin jamada wi gila joni andam yarama evim fadam gillam mina elim tudewna uma wala inum enato isembam yarama evim fadam ala kanon mino e honam yarare ma ewlim fadam gillam gidam nabi na yodi jinkal neladam ena hon jondam yarare ma ewlim fadam sayande yumre kojuma toni jida e toni am yarare ma ewni mi fadam gillam kojum yelde ma jaraja damaskol tane jotal ena foni biradam yarare ma ewni mi fadam ndene hawni nayi kono na ko jam jam yarare ma ewni mi fadam gillam nabi ko gida allah jomen jomade wi mala do yestam yarare ma ewni mi fadam gillam allah jambure kewle owi gande nabi burana mahindam yarare ma ewne mi feddam gillam nabi ne fandini ne matimudo momanti o wallahi o daña jam yarare ma ewne mi feddam gillam jimen nabi burna do hindere momanti o wallahi o daña jam yarare ma ewne mi feddam gillam tagama gila hay hunde woda jamade wi gila joni andam yarare ma ewne mi feddam gillam gidam nabi mele jangota censira jetti jomiraɗo jomɗane bawde waɗande wela waɗano wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓngal e yurmede yanje yo gon e nulaɗo ko ɗo winde sen mbi jano ko baɗowo ko wela hande o wela ko yen kawruɗo e etam ngam mawlinorade jamma jibinede Muhammad o jamde kisel woni baɗowo ne wela o hande e kaɗo jamma hoore biir jofde dew hoore biir o wela yen kawruɗo e ngal ɗo dingiral ngam mawninorade jamma jibinede Muhammad sallallahu alaihi wasallam
baɗowo no welira o welira ko enen hawruɓe ɗo ɓe yen ndendu hande e ngoɗo wuro e ngal ɗo dingiral tawi hay goto jantanta ko goɗɗo no ɗum yaari wadde noon en jettimo e ko waɗani en ko en nani ceerno men o walla seerenɓe men ɓe ko kaalani en ko ɓe kaalani en goonga e te sen kaalanama goonga en donki faamde ɗum ko puynam kullo noon so fuuyi tawani so tawi kulɗo reedu wiyama dog koko wallita so tawi geno addi en e ngel ɗo adunel taccini en ha e ɗeɗo leyɗele e leydi ndi ganduɗa ko farayse ɗi kaalowo o wiyata leydi cattuɗi naatugol e ñiɓgol ɗo ɗereji tenkete duuɓi miijaka gollal nokku tampanɓe dañal muñɓe heppaɓe caggal golleteɗi jamma e lewlewal ɗo ampolel jammayro ɗelñetano docotal sen ngari e nder ndiɗo leydi wonko jiɗen kono eɗen poti yeccitade caggal ɗo ɗugati ɗon nde wan noon en nani naane ceerno men o ne habra en ne siftina en wonde wiyeede hono no wirini islamu moderne ngol ɗo konngol siftini en nde pulaar haalno duuɓi ujunnaje nogas ko adi jibinede Isa so pullo wi komi ɓiikaari ha yetti makama watti wiide bun wi yalti koye arabe o nanani o famani makama nde ari nde wona joni wonnoɓe makama en ɓe wonnoɓe Égypte ɓe waɗɓe to ko wiyete pyramide uji ko haawi windere nde ha subaka naane ina ronka faamede no woniri ni wonno ɗum ko mamiraɓe moɗon fira awne jaafoɗon wasatamo weñi e nofru mum wiyeede mamum ko fira awna e jamma jibinede Mouhammad ko jewtas fira awna firti ko faaro on faaro ngo ko lefol laamu ko mamiraɓe men ɓaleɓe ko fulɓe gon garɗo noon e nder diine ari hen ko addi hen ko yooɗani luurdi e annibi gena on sabu on wadde ko boni ko bonnani lefol ngol e joom lefol en fof gati eɗen gandi ɗum dasima ha yetti e annibi Yusuf wadde noon so tawi en duttitima e ƴewde faamde woni e gueɗe geno itti en to leyɗele meɗen ha addina nder ɗeɗo henna leyɗele heewɓe cikkata so tawi neɗɗo ari ga wontata ko tubako kono so siftori konngol pullo winomo ɓooyde leggal e ndiyam wattata ɗum nooro so siftori konngol pullo winomo mooro o moorimi tawa cukuli men potani addata ko nusuhore e jaggere gel wadde noon sen majjani en duttima hanki goɗɗum nde jomiraɗo wi komi ngalo cuuɗi nongu ko feeñata hay hunde andanomi e birna holno wanno nden o wi ko ne jinmi andede nde ko nden tagmita ko seerenɓe kaali ɗo nane leelawal gittangal e leelawal ceerno Alassane laɓɓinani en so wiyama hunde itta koye hunde muudo gawri so tawi tugulla ittama hen heddoto ko liggaɗi tati e tugulla joni noon so leelawal ittama e leelawal Allah dongal fotirno ni beele won waɗat ngappere nde
o ko laabnal jaaboto ɗum ko ɓernde hisde fulɓe majjani ɗum ko jamnude gadda dojotal ma mbaɗa ɗum e nder duɗal ngal ɓama jeyge tawa ustade jeyge wonnoge ɗon nge jeynoroɗa to jiɗɗa yeynoyade woni goto e sukaɓe men wiye ceerno Seydou Nourou Ba ene jeeya to e Paté Kam ɓe ceerno Amadou Boyinaji jokkodire e ceerno Abdourahmani Banaji ngam yimrede ɓe mbiyata neldal njuumri jamonuji ne doga dartaki jontaɗo jibina to e Paté Kam o wi joni maɗa ittenu rumuɗum tagma o tageti tagalenuma oraje keɗoroɗe ɗum pulaar nde ayi o addi sana jomma itti e nuuru mum kono haaldete ni tan o haaldi heddo so yonti firede taguma ay nuuru o tagraɗa ɗum an joni noon ƴeewe pulaar o tagti taggati alkulal ta arata ko ɗimmidde saha ay omo jokkoyoy wonde nde jommaɗa wi holi joomi moɗon notiɗa nde jommaɗa wi holi joomi moɗon notiɗa bitali kewi fitanuma ɗoce ƴeewe ɗeɗo daawe nde nuuru ngu itta lelawal ngal kone Allah haali e yewtere makko senide e hewɓe gandiri haddu sil kodsi to wiyata kuntu kanzan lam ol ha no gandiruno ɗon ni o wi fa bi ko ngam Muhammad mo jami kiso ngoni tongono wona 92 mbawmi andire saɗa jogii cindel ma téléphone ma aɗa yiɗi noddude faade Allah holɗo mbaɗata naatirde nde koye mbiyete indicatif ko 92 woni Muhammad mo jamde kisugol ayi ndeke noon ayi o laɓɓini toon tagore tagama nde tagore nde woodi nde e ruhuji e jaman fulɓe mbiyata nde dawa dawi to wiyete azam ayi ko toon o jabti konngol ɗiɗoɓol ngol ayi nde jomiraɗo noddi pittali ɗi an notiɗa wadde holno wiinoɓe toon alastu bi rabbikum ƴeewe haalata alastu bi rabbikum kalu bala nde ɓe mbiyata bala nde kam ko ɗo woni o fammini en ko Muhammad goto wi bala yaw alastu bi rabbikum beele wona ko min woni joomon ala pulaar haalde sabu onon kam ruhuji wona oɗon gandi kam ko min jeeyi wonte mbi eeya min gandi ko an jeeyi holko rewni hen ayo o fillitoyi haala ka e nder Qur'anul Karim wi wa qada rabbuka yettine ayi ka ha yo wa qada rabbuka ka yalan tan ka ko goto ha lolo hew ka kama kode joni non kada rabbuka jome an Muhammad Allah ta'budu ido ko goto ko hew ko ni hawi ko naane tan goto joni hewbe illa iya ay o de o addi kaalo haalande Muhammad heɗo mbiɗo haaldayma pamna tagore ala ko cohlumi e neɗɗo so wona tan ha o rewami kanko e jinni joni noon holi neɗɗo mo cohluɗa yo rewe o hol kanko
eyyi ko nayo ɓe kaldanmi koye neɗɗo mo ala baaba ala yumma o woni adama mo inde mum tongata 45 kaldanmi koye neɗɗo jogiiɗo baaba mo ala yumma o woni Hawwa mo inde mum tongata 15 kaldanmi koye neɗɗo jogiiɗo yumma mo ala baaba o woni Isa kaldanmi koye jogiiɗo yumma e baaba o woni Muhammad wadde noon ɗiggande jinnaaɓe ɗe so yimɓe fof kalda baaba adama holɓe ɗigganta o wi ko jinnaaɓe yumma Hawwa holɓe ɗigganta ala jinnaaɓe ɗiɗi jogii goto Isa holɓe ɗigganta jogii ko goto ala ɗiɗo no wano fof haajate ko Muhammad mo jami o nooto to nooti ɗo enen fof naaten e nder hen ayi on Muhammad Muhammaduji ɗiɗi ɗi ma hawde de ɓe mbi o wi Hammaduji ɗiɗi holɗi Muhammad no araɓeri wiirata ni ibni Abdillah Muhammad rasulullah mbele ko oye woni o Muhammad mo ceerno o siftinno en naane o wonde a waawa fewnude mo jiɗɗa yo feewu o ko min gelo woni pewno hijam Muhammadu wiyama ni tan Muhammadu goɗɗo araade o wiyamo kadi Muhammad ko an woni pewnowo jogotɗo fewte ɗo eleni hawri seede walla hawnaki beele ko Muhammaduji ɗiɗi kalten beele neɗɗo wawa teskade ɗum so wiyama hande ko dadiɗo police walla sandalngol walla ko wawi wonde foof so ɓornimo wutte makko laamu o darima o noddirte ko gollal ngal o gollata ngal so ɓorti wutte o darima o noddire inde makko yumma e baaba nde o jeeya wuro maɓɓe wadde noon e nder jewte makko hadisaji makko ɗi noɗi peccirede eɗe gandi pecce ɗiɗi ɗe feccere hen fof jogii ko inde mum nde yaadata nde gonka hen fof jogii ko gonka mum ka yaadata ka sen mbi jomirawo ɓiɗa nani hewɓe ɗo mbiya jene no jogii inde capanɗe no foti kadi jeenayde dirham onon kam mbele o woni ko jaajɗo leñol yumma innirimo e koreji mumen baaba inniri e koreji mumen inde inde ene tindira fayidinde ko innako ɓe inde no mbayni geno wi joni tan min komi gurnowo tan yimɓe mbetto ha gurdam ɓe a komi baba bone waɗi pardon gene wi joni tan komi nderiɗo ruttota no wiya wonde komi bawnowo komi jaano inde mum nde yaadata nde gonka hen fof jogii ko gonka mum ka yaadata ka sen mbi jomiraɗo ɓiɗa nani hewɓe ɗo mbiya jene no jogii inde capanɗe no foti kadi jeenayde dirham onon kam mbele o woni ko jaajɗo leñol yumma innirimo e koreji mumen baaba inniri e koreji mumen janngoɓe aare ɓeɗen mbiya heew limtinde inde ene tindira fayidinde ko innako ɓe inde no mbayni geno wi joni tan min komi gurnowo tan yimɓe mbetto ha gurdam ɓe a komi baba
bone waɗi ako gueɗe wiye joni tan komi neliɗo rutto tan no wiye wonde komi bawno komi jande kolagal mum nde wela fo dawretene gueɗe wiye joni tan komi jurmotoɗo jaffotoɗo gueɗe wiye mbiɗo to fadde on gadduɗo ko laaɓaɗi pop ma dawtu onon kam ko moƴƴi walla ko bonɗo on cuusaki ko bon cuusa foy waal on cuusa woni ganda bisimilla so tawi o wona bonɗo hol bonowo bonɗo mbeɗen wona huwal awwal al akhir al zahir al batin bonande nde holto nde soomi ha wawa wonde kanko moƴƴere nde holto soomi ha wawa wonde kanko ay ko kanko woni kanko waɗi goto jiyaɓe gueɗoɗe haala o wi yewtere nde nelaɗo mo jaɓi kisa woni haalata de omo siftine en e yewtere witende hadisul kursi nde wonde wiyeede fa'rifuni qabla تعبدوني فإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني فكيف تعبدوني هؤلاء فa'rifuni ni ko deftere wite ni ne mete ko njuulu wite ni mbele ko korka mbele ko asakal mbele ko makka holko wite ni yo noon la ya'lamullah illa Allah sade ɓe gandi de oɗon gandira baaɓe andata geno so wona geno geno nan ɗon yono hol ganduɗo o gueɗo aɗa suusi wontude geno nde ganda geno eyi hono ne Allah jam balɗo ko cuusa kono Allah de on kulwi noon tan sa wona Allah ko gonɗa Allah holli en kala ko wona geno ko mere joni noon kala e men biyaɗo mere mettina sa yama ka Allah biya ha koyi ni joni ana wawa wonde mere a wawa wonde aɗa ke mawto kongol woni wa innahu ida arada Allahu nash'atana abana min nurihi nuran nabi alayhi ko ɗum ɗo woni joom maɗa itte nuru muɗum tagɗuma o tagti taggoje e nuru makko joni noon dokkoro ɗen hewɓe ene mbiya hande ko jamma jibinanomi mbiɗo mawnina ko jamma ɓinguelam jibinano mbiɗo mawnina ko jamma ka daññomi hunde nangamere mbiɗo mawnina joni noon mbiya jamma mawninde jibinede Muhammad mo jamɓe kise goni o mbiya ɗum ko bida bida woni ko fuɗɗa ɓe mbima joni noon kala ko fuɗɗa caggal Muhammad gueɗe tati gandani Muhammad waɗi jiiɗa omo waɗa o wima waɗ walla mbaɗɗa o wi ko haɗani joni noon mbaɗɗa goɗɗum caggal ɗum eyi haaloɓe araɓere ɓe mbi kullu bid'atin dalalatin kullu dalalatin koye haw kullu bid'a kala ko fuɗɗa ko majjere noon majjere fof fayi ko jeygi ha haala ari koye oɗo kullu kam firoɓe araɓere holko kullu wiyete ko fuɗɗa ko ganduɗa ɗum waɗaka e yonta makko o waɗani o yiyanima aɗa waɗa o wasi hadde yewtoɗen kullo
bidaaji waɗi ko tati ko bida jiɗaɗo bida gañaɗo bida karmuɗo ɓene Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiiɗi jolde e laare ndiyowo wiya kaɓɓe paftimon eɗen pay makka an ko junnuma e laare ndiyowo ɗum wona bida so tawi ko bida oɗo jeeya koye kullu ko dalala te dalala o faruma ko jeyni makka ma to ko kala so ƴewtindima nelaɗo haali man sanna sunnatan hasanatan falahu wa'adu biha ila yawm al-qiyamah yono kam man sanna ko firi e pulaar komo fuɗɗide bita ko firte e pulaar koko fuɗɗade koyno hawni nelaɗo mo jam e kise ngoni sa fuɗɗi ko moƴƴi daña baraji sabu ko mbaɗɗa ko daña teddugal sabu ko mbaɗɗa ko so goɗɗo ñembi ko mbaɗɗa ko o heɓa baraji sabi ko o waɗi ko keɓira baraji sabu ko an fuɗɗanimo ko waɗi ko wadde mbeji mum sa fuɗɗi ko boni noon wona ene faamo ene faamo ɗum waɗi noon so ari ha en jettima jamma jibinede Muhammad o mo jaɓi kisi ngoni mo Allah wiye nder Qur'an o Muhammad Yasin Muhammadu lemi yiyani hay goto o wi Yasin omo yono kam ɗum kam boni kalde seeɗa Allah wi mo Yasin wi naam wal Qur'anil hakim mi wodiri Qur'anam ceernowo googay fenande juɓɓinaɗo e ndiɗo mbaadi ɓurdi jooɗo e jam Allah ko ka haala woni kalantuno mami ko innaka ay annabaɓe ɓe haaleteɓe ujunnaje temedere e nogas e nayoɓe tawi ko nogas e joyo kala e Qur'ana ɓe koye maɓɓe de jeeɗa beele jeeyede maɓɓe tan yoni holko rewni hen nanani ala sirati mustaqim an koye maɓɓe jeeɗa te ndewɗa koye laawol pewngol paangol to am min ken ay koye ngol laawol ndew o hankadi kanko heeɓi hoolare an ɓuuri yodde fof an ɓuuri moƴƴude fof jikku e gonka e baati te jeeɗa koye nula ɓe pecce ɗe peccade maayo waliyagal joli ko ma neɗɗo naadirato maayo waliyagal to nde o wawa wonde anniɓe hay anniɓe goto wawa wonde anniɓe taw wonani wali kono noon aɗa wawi wonde waliɓe tawa wonani hay nelaɗo goto wawa wonde nulaɗo tawa o wonani anniɓe tawi o wonani wali waɗi noon jomiraɗo nde wi wonde min komi wahdahu la sharika lahu komi goto e kologal mum nde wela fo ɗo raconel tan keediɗo dukani de Muhammad ari ɗum wonde kuntu nabiyan eyyi komi annibi gandinaɗo andi annabagal muɗum ete Adama
الماء والطين leydi ndi e ndiyam Alhaji Malick wi ɗum ene hawni wadde fa ya ajabal lizi nurin munirin wo nurul asli fi ma in wa tin موضوعنا فيا عجبا لذي نور منير فيا عجبا لذي نور منير ونور الأصل في ماء وطين صلب الليل ياسين يسموه مواسم في الأذين ويسمعه المواسم في الأذين ويسمعه المواسم في الأذين Alhaji Malick Sidi Alhaji Malick Diop Ousmane ko pullode ɓinguel men ko futani kono noon ko juddi jeeri noon basi ala ɗum waɗi hen sahaji ɓe mbiyamo mawɗo neena enen noon ko mawɗo wi enen ko mawɗo wi ɓeye mbiyamo mawɗo neena o meeɗino namdede ante ɗo cifotoɗa Mouhammad mo jaɓi kisa goni ni ina yooni koye ina feewi koye an kam no jiiruɗa ɗum ɓene kaala burti ɓe kaala gueɗe kewɗe kami tongo joni burti jimɗo burti o Mouhamadoul Bousayri wona o gandu leydi saggudde o saggino deftere hede holto sagguno مبلغ العلم مبلغ العلم أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم فمبلغ العلم فيه ويكو أنه بشر وسك en mbiyani wona noon ko ɗaɗa woodi ko wona noon so tawi wi fa mablugul ilmi fihi annahu bashar holko saka o wi fa mablugul ilmi hatirde gandal ko wiyete gandal ko hatirde mum fihi koɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam saɗa haala a wi ɓuri towde ɓuri mawnude ɓuri heewde iya latinanno neɗɗaɗa haala moƴƴere mum tan mbiya ɓuri fof tan duttaka mbiyaten ala ko woni ɓurɓe ganirte ko ɗonki noon yaade ko ndi o balɗe capannayyi ko yejjiti jeno haalino e qur'ana wi wonde ay Muhammad ɓinguel mon ngel de ko basharun mislukum kono noon duka Muhammadu Lamin kanko woni townaɗo Allah Murtada badiro Allah lewre mako ɗo mo mi sella yankini tampanɗo dine est ce que Muhammad mo jaɓe kisa woni o wimo hatirde gandal koɗo makko ɗo kanko Muhammad o wawa yaade dow ala ko ɓuri wonde dow hatirde ala ko woni dow ruttade lesne hersini jiɗiyankagal jaɓani ɗum o deƴ o ronki andude holko waɗata e holno haalata ko ɗon no anduɓe mbiri Muhammad mo jami kise ngoni ari e makko wimo an woto majju ay mo kalata o annahu basharu mo kalata o ko bandi yanke o deli o foofi wi annahu basharu wi ya hakono wi wadde o annahu khayru khalqillahi kullihi haadi ko bandi yanke ko kanko ɓuri moƴƴude kala ko Allah tagno wona o yimri ni kanko Mouhamadoul Bousayri
nde o yehi haa jibbi makko ɗi moƴƴo o wi joni ko ɓuri aɓɓite ko tan ƴeew kala ko moƴƴi tan kaandinaaɗum e makko ƴeew kala teddungal tan kaandinaaɗum e makko wona waddi hen ni ɗuma toon kone alhaji malik wi bihi dinna wa dana la ghayru khayran wa sharran ya ilahi qawiduni nde wi bihi nilna nde wi bihi toon ko ɓii kono wiye babacar winoma baba woto tampin hoore ma a gaynata ɓayde iɗanaɗo وسبي ورما ما يوم اللمة دانوا أجنتا داير إذا نابقول كل البرايا أنيل ما أنيل بالمبين صلى الله عليه وسلم. أبوه تامبين ورما ويتان كدنيا كوفا كان كدنيا أنقول يا بميلا بجارا ودي إزيل إيجاد والإمداد منه نبي. أيه نبي الإيجاد والإمداد منه نبي. Palere ngono naliyen ton ko hen jeya kalanno den ko nde ɓe ngari ha ɗon nde wasulu ila zatihi ma shi'ta min sharafin wasulu ila qadrihi ma shi'ta min qadri yew ko yoni fof mbiya ko kanko yew ko teddi fof mbiya ko kanko yew ko mawni fof mbiya ko kanko alhaji malik si ummi to yo futa to ijaje yumudari o de si futono ko muhammad sallallahu alaihi wasallam dum non leylal arubati halla durdu fi rajul leylal arubati halla durdu fi rajab leylal arubati halla durdu fi rajab mamuna kodum alhaji malik wi joni an mo kala tawo min kalantu mami ko lelal arubati halla dodo fira jabi kalantu mami ko e jamma de gedo hoddiri ummade mo e keji ba makko o joli e ranga nene makko o pusade bimi so bawdi pusade biya pusi ala si fotono darido o wi mi halan ma de geno itti mo e keji ba makko wadi mo e ranga yumma te biya kam no gandirda wodo o wi so be yontino modi yima sallallahu alaihi wasallam Allah addantam mo haada yesam do darnanami mo min dara mo sifo bi darilu kiman tuma wad kadwela wante gawma min darilu kiman tuma kadwela wante gawma kono tujawa hukuma dum ko dusuma oni kidan kona
man to yaagor ɗo kisnoya argaram jinun nabi murtada naaka ya jannatul ula rabbi ya jule mustafa qultu lahu ɗo kisnoya manjimen kilo nabi ngamri o janna ina nabi yeddata ɗum siwa gabi ɗoftima tata towa dow ndema nata wulnge jaw arji men mustafa menen man to yaamo tabaraga men mataw haala ka juuti sa wi aɗa haala Muhammad haala ka juutat no feewi ɗum waɗi gaynako goto baba o arino e wuro wiya joni gure fof yo ngar almami fof ara haala ko ande Muhammadin sallallahu alaihi wasallam joni noon won lowe tan e o anduno wodi ceerno gadiɗo haalide kemi mi hen lowre o wi joni noon eyyi so o jofni tan ballonni mi haala sabu mbiɗa heeñi mi mbiye kono muña ha onne kadi mimi lowre wonde de awnima de o ƴetti konngol tan wi eyyi joni kam ko haaleteno fo tan ɓe kaali eɗen gandi kam nelaɗo kam jibina ko Makka jibina ko Madina eɗen gandi nelaɗo kam jibina ko Madina seeɗen ɓe mak oyi ha ɓe mbiya ala ko Makka oya tampine mbi jibina ko Madina ko toon ma woni liye on jali elle won jali oɗon gandi baba anda gafati mi miiɗi arde mawludi mbiyamo min ardina mbimi ha ɓe mbi ko min ardina mbi min ɓe mbiyani yimɓe ɗum gona ɗum koy yiɓa huɓɓudime hay goto jaru ɓurani hay goto yiw ha wes ɗum woni ha jengi tan ceerno windi kayiten wimi eyyi on ko kalɗa seeɗa noon kimmi kayite tan moñimi mbaɗme jiifam nde ɓooyi windi gonguel o nelli kimmi moñi mbaɗme jiifam o Ibrahima Kane mbimi naam o wi haal ine ɓe mbiya ha o jangi noon hewɗo puɗɗima daalay tan gonɗimi dari mbakki ko tan mbimi bajjel jangga firamɓe moɗinma kam dinno fof won gari yallate gara mbi taw pine bone waɗi i wonti petan ɓe jali mon jalide ɓe mbiya ha min mawlude men gasi ko madahul Mustafa fawzun wa gunmun ama haribun aliya min alhanini jamma jibinede Muhammad mo jami kise ngoni sa lemtima hen tan a dañi ko yiiletano won mbiɗo ga ceerno boynaji en cuusaji wona toon paaɗe sabu ko on ene jeeya e ko woni ko e tonguiraɓe ceerno boynaji ɗo o dañi gueɗal gotal Fuuta oma jeeya e teskaɓe kanko hay goto o añani te hay goto añani heewi jiɗɗo fof kono woodi ayɓe ɗum fayyeto ceerno ahmadu boyinnaji mbiyen seydi ñam juurade mon heewi ɓuure ganduɗo keeri allah waajo rokka woytani wadde noon ɗo ceerno boyinaɗo ɗo tan kikiɗe goote waɗi e nder Dakar joni fuɓe e woɗɓe mbi hande won juulowo ɗo futuro kala jiiɗo mo tew mum harmi jee yimɓe mbaɗi goron ay ɓe garata no jama ngari mawɗo goto nene jeyata men ɗo tan jayen wasa tan hedde walla sowe walla liye ha ɓe mbi wonni garɗo ɗo so tawi neɗɗo yimo tew mum harmi jeey ɓe jettiɓe dari yimɓe juuɗi calmini wiya a wata e goto même mo noon mbaɗe gorol tan o felta ɗon moni fof way makko yitade ɓe ndi ngaari bokkiti feeñe ngal dental dare muɗum lawol mawɗo woni tan yurni yiɗi yiɗ laabi ijam alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe mbi ko woni ko ɗum koni
wadde noon enen fof en ndendi weltare juri wiide ko sere ɓe noddi en ko ganden sen mbasi ko gonnoɗen ko joguinoɗen ko mbasore ɗum gonnoɗen ko ful gonɗen ha joni ko ful komi haalpulaar komi tukulor komi ɗum oto ɓor buyen e fulɓe tan sen peccama en peccima gueɗe men jooɗo sen mawniri ɗum en mawniri ɗum goto e yaarude diine o taw wona wi noon komin gendiyanke ɓurano ko safrode mi janggata komin gendiyanke mi wettani mi wiyetaki ɗum wiyetaki ɗum ko banggue mum min de ɓuri wonde gendiyanko ne wiyeten Ibrahima yo wan noon ko jinnaɗam wimi Ibrahima wona min jibini hooram saka mi inna hooram on ɗo inde nde noon wona kuddi wona ƴattode wona hande wadde noon yonti leñol men mbaɗen ɓoodde wootere toppitoɗen sukaɓe men toppitoɗen ɗemgal men toppitoɗen diine men teriɗɗe men koote gurtoyen gure men so guena arani en tawa e tuwa mballodiren e ɗum paamen ko ceerno woni ko islam moderne ala Allah wi ko a jaɓa tan walla jagga ma shakiran كفورا ha woni giɗi ɗum noon en ñaaguima jeno nde kawriten eko wayni mo wuuri emo wuuriji kewɗi ceerno Moussa Salde mo Agnam Goli mi andamo e jiiɗe kono mi ko ande mi salminima mi jaarima ko an tintinimi mo wuuɗo notimi koye noddanuma e noddano yimɓeɓe fof la ilaha illa sati gulgol idam nabi aja gedungam harama ede mi fedam e manage ne gillam yakaram koimada annabi mina yakala gula wa hanam harama ede mi fedam e manage ne gillam yakaram koimada النبي كارم قيمار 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 النبي